أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. en jetti Allahu wonno Allahu iwata wonde Allahu. en jetti goɗɗo goodal woni sirru goɗal hunde kala woodi e goodagal annoore Muhammad sallallahu taala alaihi wasallam. ngam en darde leydi Allah ndi asaman o tiime men. en jetti kilifaaɓe diine e aada duccanoɓe ɓe ɗenɗude l'islam. en jetti jinnaɓe e seereɓe wurɓe hen yo Allah yurmo mana yo Allah juutnu ɓurnameji men juutuɓe hen yo Allah mana yurmo yaako harna aljanna. ɓe ko nder laaji STV diaspora Sénégal TV e émission o walla tonggode wattore sappo ɓuuri walla sappo e ɓuuri ɗum waɗi émission aji directrice nasa calminiɓe noonne kadi Oumar Ndiaye kadi ɗiɗo leydi calminiɓe juuro caméraman meɗen cukalillaaɓe juuɗe ñamgal koye mawɗo gollowo ko daawi jettoɗo ayaw Demba diaspora o fof no anda tigi Demba Bousso woni on tigi on caméra on woni Amina Ndiaye ɗo mo aaja sikki ala oɗon nganndi kala dimanche eɗen kewno andude inviteji kono nde wonno haajuji aduna yagartaji aduna ɗumen ina naggi kono sikki ala eɗen ngara e barki marade haalde gurdam o mo ngannduɗa wa innamal mawtu hadisun baduhum fa kum hadisun hasanan liman wa on woni ceerno Adama Gaye mo on yii foto ngona affici so Allah jaɓi jaabima Adama Ousmane Sali Tafsiri Seydi woni Gaye Gaye wolof en ɗi Gaye en. eɗen mbawi wiide kadi to batte yummakko kanko ceerno Adama Gaye o sohna Faty Baba Diadji Amadou Madike Malika Iliman Daba Diawara ɗum ko banggue neri mum ɗo mo ganduɗa ko ceerno Adama koygal makko tataɓiwal eɗen mbawi wiide ko ceerno Adama ceerno Ousmane Aïssa Sali Mouhtar Seck ɗo fuude ha joni koye ceerno Adama Gaye Ousmane Sali eɗen mbawi wiide koygal makko naybal kanko ceerno Adama Gaye ceerno Adama sohna Faty Diadji Aissata Seydou Seydi Madiaw Baba Joɓen mana galleji Joɓe ni kadi mbiɗon ceerno Adama Gaye. ceerno Adama Gaye noon maayo ko ala kowre. ceerno Adama Gaye Ousmane Sali Tafsiri Seydi hade men aroyde historique taari tawi ko jaatiɗo Tafsiru Seydi no yaaduno e Cheikh Oumar Foutiyou Tall e saaga yahay yaade jihaji kono hade toon so tawi en kaali ceerno Adama Gaye ko ñanga idi ina wayno dendagal ko umma islamia fof haala ko waliyaɓe seerenɓe jabareji Fuuta Kaala anduɓe Fuuta Kaala ko diine l'islam haala dendagal laabi jiniyankoɓe fof kaala jinni haali ceerno Adama Ousmane Sali Tafsiri Seydi ɗo to ñanga idi yo yimɓe dalla wonma kanko e dendagal maaɓe eɗo kalɗen ceerno Adama Gaye Ousmane Sali Tafsiri Seydi
enden calmino enen juuro ceerno Mamadou Ba Mamadou Sirira mo ganduɗa kañum jogi ko lomti duɗal ceerno Gueye Jeeri nden calmini noonne kadi yaayi men mawni men so calaga eɗen gandi fof ceerno Adama Gaye ceerno Adama Gaye ceerno Adama Gaye o haalata ceerno Adama Gaye tigi tigi woni ko fulo noon yaayi men windu soɓe calaga eɗen calminiri juurde en teddiniroma nde ɗo émission ko jiɗɗen barkinaraɗi e jubbude gurdam ceerno eɗen gandi ceerno Adama Gaye jibinako hitande 1916 hitande ujunere e sappo e jeegom hitande ujunere te mana e sappo e jeegom 1900 ujunere temedde jeeɗiɗi e sappo e jeegom du moins 1916 hitande ujunere e temedde jeeɗiɗi e sappo e jeegom en goni ceerno Adama Gaye mana yiyon eɗen gandi jinnaɗo ceerno Adama Gaye jinnaɗo muɗum oɗo mana Ousmane Salif Tamsir Seydi e jinnaɗo mum debbo o mo ganduɗa ceerno Adama Gaye sohna Fati Baba Diagne jiyaɓe an yimɓe moƴƴuɓe waɗi saaha kanko Ousmane Salif Tamsir Seydi ceerno mawɗo ganɗo joom ɗuɗal yidde moƴƴuɓe yidde sarifaɓe dañi saaha ɓe teddi sarif goto mawɗo joom dokke no fewi sari ɓe teddini sharif o ɓe gondima ha ko anda haaji sharif o duwaniɓe sharif duwani Ousmane Salif Tamsir Seydi mana e jinnaɗo mo ganduɗa ceerno Adama Gaye mana sohna Fati Baba sharif o wiɓe ma on dañi ɓiɗɗo mo ganduɗa falilal hamdu duutowo balɗe gonowo cebbinowo diine so tawi woni o jibinama indiremo mbiyemo Adama sharif o wi wiyete ceerno Ousmane Salif Tamsir Seydi jinnaɗo ɗum gorko ceerno Adama Gaye nde wonno yidde ɓe moƴƴuɓe yidde ɓe sarifaɓe sharif o teddini werti men waɗi duwaw sharif o ko boccanaɗo ganno amɗo wali o yimɓeɓe dañi ɗum ɗo on so tawi ari ene ɗimmo ɓe ɗumɗo ɗumɗiramo ɓe mbiyamo Adama on woni ceerno Adama Gaye Ousmane Salif Tamsir Seydi nde ceerno Adama yi aduna ha dañi mana jirɗi wona e less ɓeeru jinnaɓe muɗum kanko ceerno Adama Gaye o yonti nadde jangde nden o yonti nadde jangde o nawimo e ceerno biyeteɗo tigi tigi ceerno Tembe Benda on ceerno Demba Penda noon woni ceerno Amadou jangde o waɗimo joni biyeteɗo anani de biyeteɗo ceerno mawɓe men nden wonela fof teddinde goɗɗo